O ko kulɗa? Lele. Mi haalna ma. Hanki ka humal dewgal. Mayram dogi. Est-ce que tati yaadaani e Mayram? Mbiɗa mi nanaani de. Haal mi nanaani nowru am. Nene mbimami Mayram dogi. Est-ce que tati yaadaani e Mayram? Ama ngaccaaɓe, e nangam mi nanga ma njaade, e nangam mi nanga ma ngonde. A suuɓi mi suuɓi ma si ñaama, e hokkam mbernde ma mi tambo. So mi manda ɓe yaara ɗo. Mayram! Nde yidde men nde laarani galleeji, nde yidde men nde laarani kaleesi. E galleeji, ah, kaleesi. Ko fii ɓay mi ala hadde ngaybinomi. Aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi. Haɗi teddinen konngol jinnaaɓe. Haɗi ngimminen konngol jinnaaɓe. Omo wi ma wat ko mbaɗa ɗum. Omo wi ma ɗal fof ɗala ɗum. Sabu haala hannde wonta haala janngo. Wara neɗɗo yinma nduttoɗa ngaña ɗum. Mi heñora ma, mi huufa ma ndu ñaami. Mi yiɗa ma, mi holo ma nga ñaami. Ko ɗo mi fala, min ko mi yiɗi. E kokke kambode, min ko mi suuɓi. Ko fii ɓay mi ala. Mbimi hono mbatta kam? Si mi yaltani hono mbatta kam? Ay, ko onon ɗi baɗoraji. Ko en cukale ko hay huunde. Min a meeɗa kam wawde. A meeɗa kam wawde. A meeɗa kam wawde. Wallahi ana hersara. Yaltu galle am nder galle ma. Mayram nan ko hokka ko ala giƴa mum heɓde ɗum e o tundu ɗo. Ay cemidale hokkaka ɗum e o tundu ɗo. Terrain ngaji ɗiɗi, gesele ɗiɗi, million ngaji ɗiɗi, nayi, baali, beyi, fof hokkama ɗum. O jaɓani joɗade. Mi tawrani ɗon Mayram. Sehil makko o tan mi tawri ɗon. Seydou, ta koroye. Kanko andi ɗo yaari. Kanko andi ɗo yaari. Sehil makko o sa ko mi riwmo ɗo suudu am. Mi wimo wuɗɗa ɗon, mo wuɗɗa fren ɗo galle ɗo. Hey Seydou. Ɓe si mi nangi o, si Allah jaɓi, ta mi nangi mo. Mi waran mo pak.